الجنائز سنة عيادة المريض وتذكيره التوبة والوصية. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juul e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juul e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra ka diina jokkuɗen. Allahumma amin. Ballifiiɗo on ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O addi ɗo dambugal, defte ɗen fow ka fiqhu e ka hadis, si tawi ko timmuɗe ɗen, haray ngal dambugal ɗo no nder ton. Kitaabu al-janaiz, dambugal janal fii fureeji ɗin. Al-janaizu jam'u janaza aw jinaza. Fureeji maa goykiiji. Gootun kon ko jinaza maa janaza. Wa huma bi maana. Kanji ɗiɗi ko gootum. Janaza, jinaza ko gootum. Yani al-mayyit. Wa qila bil farqi baynahuma idha futiha ma'nahu al-mayyit, wa idha kusira al-jimu ma'nahu ma yuhmalu alayhi al-mayyitu wa huwa an-na'sh. Woɓɓe wi'i, si wi'aama janaza, ja, jiimu on masiraama dow, haray ko faandaa ko furee on, mayɗo on. So masiraama ley o innama jinaza, haray ka ka o tummbaa ɗon, maanaa ko goyki kin, maa balangaaru kon. Kono ko lolli kon, ko kanji ɗiɗi ko ɗi gootum. Sa faala inna janaza, sa faala wi'a jinaza, fof ko faandaa ko furee on e hoore mum, ko mayɗo on. Ɓe senndiri ɗum, ɓe inni si innama ja, masiraama dow, wontiri dow, ɗum ɗon ko furee on, ɓay furee on ko dow woni. Si masiraama ley ji, ko ka o tummbii ɗon, ɓay ɗon ko ka o wallinaa ɗon, ko ɗum ɗon ko ley wontiri. Farq kono, mi yaali la, laysa lahu wajh. Oo ɗo, ɗo ngal dambugal ɗo fii ɗi fureeji, ɓay ko ɗum ɗon woni sakkitoode kala banu Aadama, ko wontugol furee. Jooni non Lislaamu men on no mooɓi piiji ɗin fow, welsindaaki hay huunde, acciraali hay huunde ɓaawo. Fow no ɓanginani e ñaawooje ɗen ko honno gerdetee. Jooni non neɗɗo on, alhaali goo tawa himo wuuri, ɗen ñaawooje no anndaa ko honno o rewirta Allah, ko honno o wuurirta e yimɓe ɓe, ko comportement makko o jogotoo. Awa so maayi kadi ko honno o wattinirtee, ɗum non kadi ɓe annde. Mayde nden, be mayde. Kullu nafsin dha'iqatul mawti. Kala wonkii tagaaki, ki mettoto mayde nden, ko ɗon ki sakkitorta. Ɓay non ko non, haray si on tigi hewtii maayugol, maa o gaynii maayugol ngol few, ko honno wuurɓe ɓen wonɓe takko makko ɓen, ko honno ɓe gollidirta e makko ɗon? Ko ɗum ngal dambugal ɗon ngal yewtata en. Hiɗen rerɗina, Nelaaɗo men no noddi en, rerɗini en wonde en heewu anndutugol nde mayde. Sabu na fewndo ka neɗɗo annditi mayde woo, fayda ko welnoo ko fof mettay. Fewndo ɗon won, fewndo ɗon, haray mo weli huunde. Ko si yahi haa haqqille makko ɗen huccanii mayde nden fes, sikki ko ko woni e mum ɗo e neemaaji, teddungal, welo welo, ɗum ɗo luttay. Ko on tumaati o bewata, ko heewi kon, si naa mo Allah walli, ko on tumaati o tooñata. Ko on tumaati o metta huwonirde. Yalmaaki, "Akthiru min dhikri hadhihi ladhat." Ɗuɗɗinee anndugol mayde, annditee mayde e moƴƴi, sowno wo sowno. Woodi e yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, kamɓe ɓe soodano kasange, ɓe soodno kasange on ɓe wallini. Woɓɓe maɓɓe asi hay gaburu mum. Si yehi haa faale aduna on ɗuuɗi, ka ɓernde maɓɓe haa ɓe yaha ɓe ƴetta kasange on, ɓe taarito, ɓe buumo, ɓe ñemmbintinna fure, ɓe ñemmbintinno fure, ɓe ene wonki anndi ñande ko haray ko nii ɓanndu ndun wayi. Woɓɓe ƴetta on kasange ɗon waano mo haa gara naata ka, yaha ka qabru waalo, no fure wallinirtee non. Si tawi neɗɗo no annditiri mayde nden wano nii, annditiri battane mum ɗen wano nii, ha kana han o tooñirta. Wallahu musta'an. Kono yahi haa seytaane ɗaynay goɗɗo haa sowndoo mo, wa'intinnana mo wasi wonde ɓe mayɓe ɓe kañum no woodi ko ɓe waɗi, ko won tigi kañum kanko ɓe waɗa. Ko ɗum ɓe wona yoɓeede ɗum. Hakke ko tawata, so a ndaari golleeji makko ɗin, a wi'ay wona, na hooliiɗo maayay, na on woni waɗde ɗum ɗon. Wallahu musta'an. O wi ɗo, tusannu iyadatul maridi, no sunnina, maana ko sunna, no yiɗa, anndi sunna, ka usuliyankoɓe, ma yusabu fa'iluhu, wala yu'aqabu tarikuhu. Ko tawata mo waɗi ɗum, o heɓay baraaji, o mbarjitete, kono mo waɗaali, o lettataake. So waɗi, o waɗante, kono si o waɗaali, o wattaake. Ko ɗum ɗo wiyetee sunna, ka usuliyankoɓe. Ko tawata, so a waɗi, a waɗante. Kono so a waɗaali, a waɗataake. Kono no yaaji ɓuri non. Kono ngal dambugal ɗo, ka yewten ɗo fii sunna on ɗo, ko ɗum woni ko faanda. No sunnina juuroyagol nawnuɗo, iyadatul marid, juuragol nawnuɗo, ndaaragol nawnuɗo. Itta ɗo iyada min aada ya'udu, huwa al aud. Ko tawata fillitoto. Nde wonno woɓɓe goo haray so no woɓɓe yahay ɓe ndaara nawnuɗo on. So no ɓe yahay. Ma a on tigan si yahaali so no wo, kono nawnuɗo ko heewi kon yimɓe ɓe yahay. So oɗa ari ndaari, yahi goɗɗo goo kadi ara. Ko ɗum woni aada ya'udu. Juuroyagol nawnuɗo, ndaaroygol nawnuɗo no yiɗaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no maaki, "Haqqul muslimi alal muslimi khamsun, wa fi riwaya sittun." Wa dhakara minha an ya'udahu idha marida. Nelaaɗo maaki, haqqeeji julɗo e hoore julɓe ɗimmooɓe makko ɓen, ko ɗi jowi. Nokku goo wi ko ɗi jeego. O limti e nder ɗin ɗon haqqeeji, o maaki on tigi yahugol ndaaroya mo so o nawni. Ko ɗum waɗi woɓɓe goo no wi ndaaragol nawnuɗo on ko farilla. Woɓɓe wi o na fow woni farilla. Ko no woodi nawnuɓe goo tawa e ndaaragol ɓe ko farilla. Masabu enɗan ɗan hakkunde mum, masabu moƴƴere ko ɓe waɗanno maa ko. Kono ko ɓuri sellude kon, ndaarogol nawnuɗo on ko sunna, hay si tawii ko enɗan maa ko woni tun sunna on no ɓeyda tentugol, si tawii enɗan no e muuɗum, maa esirayaagal no e muuɗum, maa moƴƴere, yoɓutugol moƴƴere nde o waɗanno maa, o ndaarano fewndo ko nawnuɗaa, o waɗanno maa moƴƴere, haray ɗon ɗon ɓeydi tentugol sunna on. Jooni non, si tawii on tigi o yahii ndaarugol nawnuɗo on, honɗum o haani waɗde? Karamokooɓe ɓen no janti neediiji ndaaro wonɗo e ndaarude nawnuɗo, ɗi o haani ne'orde. No e muuɗum foygintinnangol mo nawnaare nden. Ko konngol, "Ah, e nawnaare ɗon, ɗum ɗawɗum." Hay si tawii o taƴanike mo. Kono tawa o, "Yee, nde nawnaare maa ɗon mbari mi sikkaani kay nde." O sifa nde o e nawno ɗo. O mayɗo nde ɓalɗe ɗa, kawtal men ɗa. O e wondude e kaari. Ko nii tigi. O, naam. Ɗum ɗo la bas. La basa bika. Sa tushfa. Kaari nawno ɓuri nde nawnaare. O ndikki fes. Tama ko hekkintina ɓernde makko nden. Ɗum ɗon ko e neediiji. No jeyaa e muɗum, si tawi a tawi neeɓugol ɗon haray no ɓittini mo, nawnaajo goo si nangi goɗɗo sago makko, ɓe o hersata tawa en wonata non ko neeɓi. Waɗi haray no gasa wonde haray piiji salligi no fuutoo mo, no waawi, no waawi. Ma tawi fen ɗon himo ƴetti lekki mo faalaa waala ɗaanaade, ma himo ronki, ma himo ŋoŋi, ma ko watta won non, hara neeɓaali. So tawi mo rerɗi ya won, e an kadi wonen seeɗa, wonen itta mi wula hannde faalaa ma yiide. Ɗon haray ko ya neeɓu. Ɗum ɗon ko alhaali on wi'ata ma ya neeɓu, ma wota neeɓu. E du'anagol mo ngol, Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, imo du'otono, maaki so tawi a ari a daarugo nawnuɗo. A wi, "As'alullaha al-azima, rabbal arshil azim, an yashfiyaka." Laabi jeɗɗi. Tawi lajal makko ngal timmaama, ari na mayde artunde e lajal, Allah ndikkinani. Tigi du'anoo mo. O waɗi ɗo, kanko o ɓeydi ɗon, o wi'i, "Wa tadhkiruhu," e anndintinnugol o nawnuɗo ɗo, "at-tawbata," tuububuye. O anndintinna mo, awa ɗo neɗɗo yo hebbin tuububuye. Ko naa yo wooriran mo kadi noone ka tawata oya so'ay wonde he a taƴanike mo. Ko wowlangol mo ɗum façon ko tawata noone o faamay, julɗo ɗo ko yo tuubu, ɓay haray piiji ɗi welaa fii. On tuububuye ɗon, tuubugol taw hakkunde mum e Allah, bakkatuuji ko wannoo kon hakkunde mum e Allah. Waɗɗiiɗi ɗi Allah yamirnoo mo yo waɗu, o waɗaali. Ko Allah haɗunoo mo yo accu, kono o accaano. Yo tuubu e ɗum, o yettito e ɗum. Wa kadhalika at-tawbatu fima baynahu wa bayna khalqillah. Tuubugol ko woni hakkunde mum kadi e tagoore Allah nden. Wa raddul mazalim, si tawii mo tooñunoo yimɓe, haqqeeji maɓɓe, mo jogii haqqeeji maɓɓe, mo jattunoo ɓe, toroo ɓe yaafuyee, ma o jonnita ɓe. Fitaare kaarire de, ko mawɓe amen jatti ma o, maa ko menen jattunoo, hara mi jonnitii. Bornoo mo kun nokku kaari, miɗo sottinoo kun, artiree kun ɗaa, ko ɗon kun wonnoo. Awa kaari ɗon a jogani ma huunde kaari, haray a aranay. Ma fayɓe am ɓe naɓay. Si tawii ko haqqe, e ma on tigi natta ma o toro yaafuyee. Si tawii ko e sharaf, ko e teddungal on tigi ngal o meemuno, o ño'uno mo, o waɗindirno mo e goɗɗo, o fenno hoore makko, sifa wano ɗin ɗon, ɗum o toro yaafuyee, hakkol maɓɓe ɓay ɗum ɗo na haqqe, na ko jonnitetee. O anndintinna mo ɗum. Wal wasiyata, o anndintinna mo kadi wasiyagol ngol. Maanaa wasiyee faandaaɗo ɗo on ko okkitirgol e nder tataɓal jawdi mum ndin. Allah subhanahu wa ta'ala himo accani en dambu kun ka yaltiren. Ko neɗɗo waɗi ko moƴƴi woo, ko waɗi ko moƴƴi, si wonii nawnaare mbaru nangii mo, o anndii pellet hakkunde makko e wonkii makko kin, nden ɗo nawnaare ko wonkii kin tigi arani. Ko wonno ko moƴƴi kon fof ko o yaway. Tawa no fanɗi. Woɓɓe goo non hara Allah no yaññani ɓe. Jooni Allah no accani on ɗon fahin ka o ɓeyda moƴƴereeji ɗin. Ɗum nde sallallahu alaihi wasallam maaki hadis, Allah okkii on e tataɓal jawle mooɗon, si hewtii timmugol laje mon ɗen, ka ɓeydiron moƴƴereeji mon ɗin. O inna o yo wasiyo. Wasiyee on non, wonaa yo feƴƴu e nder tataɓal jawle on tigi mum. Si ko 3 millions on tigi mari, fuu, ko wasiyotoo kon fuu, ta feƴƴu e nder 1 million. Ka 1 million ɗon, ko ɗon piiji buy ko ɗon yaltata. E nder on 1 million ɗon, wonaa wasiyee on tun jeyi on ɗon. Ko si tawii hara ko goɗɗum ngo alaa, ko jokkiti mo, si innee wasiyee on yo ƴettu on ngal tataɓal ɗon. Anndi wano kasange on e piiji ko wattinirtee kon, ko ɗum no jokki mo taw, ko ɗum ɗon, ɗum wonata tajhiz, ko ɗum ɗon atti taw. Ara non ñamaale ɗen, duyun al mutaalliqa bi ayni tarika, e ara non duyunul mursala, ara non wasiyee. Yo wasiyo e nder ngal tataɓal makko ɗon, e on 1 million ɗon, yo wi ɗon, a, on ƴettay 200 000 jon ɗum kaari, on ƴettay 300 000 jon ɗum kaari, on ƴettay wano non. Yo rerɗin mo e ɗum ɗo. No jeya e ko o rerɗinta mo e mum kon, wasiyagol si tawi haqqeeji no e hoore makko. Si tawi mo ñawlino yimɓe, ɓe waɗaano seede, winndaaka, yo wasiyo de, o yeeto, ha, awa miɗo joganii kaari de, haa saaba kaari, min winndaano noon, min waɗaano kadi ɗum hay seede, hoolaare ɗum o jonnirnoo mo. Awa haray ko yo yoɓana yanndi. Si tawi mo halfinano, yo wasiyo, inna ha, awa huunde kaari ko ko yewton ɗo, ɗum ɗo ko kalifu ni, ko kaari jeyi. Si woni ko lajal an ngal ari ɗum ɗo, haray on jonnitay kaarijo. Ma mo halfinano la mari nokku kaari. Fii wota haqqeeji ɗin yeewo. Ɗum woni sallallahu alaihi wasallam wi daganaaki neɗɗo julɗo, mo tawata jogi huunde ko wasiyotoo, o waalo jemma gooto ma jemmaaji ɗiɗi, hara wasiya o winndaaka. Faandaɗo ko ɗi haqqeeji. So tawi a joganii yimɓe haqqeeji, tawata seedeeɓe alaa, winndaaka hay huunde, ko hakkunde mon ɗum, hiɗa anndi ɗo si a maayi, a yeetaaka, a wasiyaaki yimɓe maa ɓe. Si ɓe aroyi ƴantugol ɗi haqqeeji maɓɓe, ɓe yedditay. Banu Adama yiɗaa ƴanteede. Yoni sago wurɓe ɓe, jawdi mayɗo on fof ko yo woni ko kamɓe jeyi. Si goɗɗo ittoroy ɓaawo inni, awa, hiɓe joganii men ɗo huunde kaari, maa ɓe, meɗen halfinoo ɓe huunde kaari, ɓe anndi non kadi ittere ɗon. Ahan, si tawi seedeeji alaa, tippe ka tiiɗi kadi, ɓe inna non, non, menen, men anndaa, menen ɓe yeetaaki men ɗum. Zaman tigi wasiyo ɗum ɗon, haray o yeeɓay haqqeeji. Ɗum ɗo fof, so on tigi yahii, yo anndintinno mo. Ɗum ɗo ko e dambugal laaɓangol siɗɗo muɗum, addiinu annasiha. Wi, wa idha nazala bihi, aw nuzila bihi. Idha nuzila bihi, si o cippanaama, maana, jaa'atuhu almaniyatu, jaa'ahu alwafatu, jaa'ahu malakul mawti. Ka mayde, Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni waroowo. Kono mo halfini ɗum ɗon malakul mawti. Qul yatawaffakum malakul mawti alladhi wukkila bikum. Nokku goo o wi, Allahu yatawaffa al anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Nokku o wi, hatta idha hadara ahadahum mawtu tawaffathu rusuluna. To o wi rusuluna, ɗo o wi malakul mawt, to o wi kanko. Yarni ɗum ɗo haray no serti. Ɗum ɗo serta. Ko Allah subhanahu wa ta'ala kanko warata ko imma, ko immina. Imminteeɓe ɓen ko malakul mawt. Kanko woni hooreejo imminteeɓe fii tamugol ruuhuuji ɗin. Kankan non mo wondi e awan, jogii wallitotooɓe. Ɓen ɗon ɓe pooɗoyay ruuhu on, wonki kin ɓe adda haa hewta ka daande ɗon. Ɓe soggoyay ki, ɓe itta e ɓanndu ndun fow, tere ɗen fow fayda. Ko tere woɗɗitiiɗe ko ɗen attotoo mayde. Haa tawa koyɗe waawataa memminaade. Kono tawa foofaango kan ɗon no diwa. Ɓen, ɗo ɗon no memmino. Jogo koyɗe men, ɗo no ɗum nii ɗo. Ɗo no piɗɗo. Haa yaha ka logidaande ɗo waɗa, ko ɗo sakkitotoo, ɗo sakkitotoo memminaade. Donc, wonki kin hewtii ɗon, malakul mawti na warta. O ƴetta teddungal ngal ɗon kanko, chefuyaagal ngal, wara o teɓa wonki. O wi si tawi on tigi cippanaama, no sha'ir o wi, "Wa man nazalat bi sahatihi al-manaya, fala ardun taqihi wala sama'u." Wa man nazalat bi sahatihi al-manaya. Mo mayde cippi weeri ka salon mum, ka dingiral muɗum. Fala ardun taqihi wala sama'u. Alaa leydi dandayndi mo ɗum ka o dogete, o naɓe toon fii yo daɗu ɗum, wonaa kadi asama. Hay nokku. Wonaa dow, wonaa ley. Hay si ka Mirrikh dow o yahi, mayde nden tawoyay mo toon. Fa idha al-maniyatu anshabat adfaraha, talqa at-tama'ima kullaha la tansaw. Si mayde cikkii peɗa, A taway kala moolorteeɗi, kala ko piketenoo, kala ko intervention ji ɗin fof, hay huunde alaa ko nafa. Si o cippaama e mum, maanaa asbaha al-aana fi siyaabil mawti, sunna ta'ahudu balli halqihi. Haray wonɓe ɗon ɓen ko ɗum ɗo ɓe haani mo waɗande. Tawi mayde nden jooni anndaama ko kayre tigi ni, hinde pooɗude wonkii ki, hinde wipputude, sortude, hinde ɗoofude wonkii kin, haray sunninaama, yiɗaama, ta'ahudu wattangol yila, wattinirana yila, balli halqihi, ɓuɓɓingol daande makko nden, loppingol daande makko nden, sinkida ndiyam, doy har nayo ɗum. Te daande ngal no yoori. Kir, kar, kir, kar, kir, kar. E to dara dihal, hein? Aw sharabi, bima'in, ndiyam, aw sharabi, ma ko yarete, ma jus. Kala ko munni. Si ko ɓiraaɗam, si ko jus de fruit, si ko ndiyam, e to no ɓuɓɓinira daande makko nden. Wa tunadda shafatayhi, no leppinire toni makko ɗin ɗiɗi, kadi hara toni woni hara no yoori. Waɗani kottolum, bi qutnatin, kottolum, waɗa ndiyam e makkum, fittani ka toni, fii yo ɗi heccu seeɗa, yo ɗi ɓuuɓu seeɗa. Nadda, ɗo wiyta annada, caawa. Caawa, ko annada wiyete. Ani ko dihal gokkal, sintinani ka toni, ma wujani ka toni. Fii ko ɗi yoori haa ko yoni ɗiw. Ɗum ɗo ko sunna. O wii ɗo, o yamiri ɗo taho juuragol nawnuɗo. O watti ɗon anndintinnugol mo yo tuubu, o rutto e Allah, yo wasiyo. Si woni hewtii mayde nden, haray yo daande makko nden yo ɓuɓɓine e toni makko ɗin. O wii, "Wa talqinuhu la ilaha illa Allah marratan." E longingol mo wi'ugol la ilaha illa Allah. Oo ɗoo talqin, wi'ugol la ilaha illa Allah. Yarni ko yo yamir mo kaa, ko yo wowlu tun takko makko? Woɓɓe inni ko yo wowlu, yo yamir mo, o inna, "Ya fulan, qul la ilaha illa Allah." Kaari, kaari, baaba en, maake la ilaha illa Allah. Neene, neene en, maake la ilaha illa Allah. Ko tan kaari, maake la ilaha illa Allah. Maake la ilaha illa Allah. Wi'e la ilaha illa Allah. Kaari, wi'u la ilaha illa Allah. Yamirɗo. Woɓɓe inni ko non wi'etee. Woɓɓe inni o ara tun innano takko makko en. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. No gasa o nana konngol ngol tun, si mo heewno wowlugol ngol, gasa Allah anndintinna mo ɗon, kan kadi yo wi, kan kadi non, la ilaha illa Allah. No gasa o ɗon tun o timma. Laaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, dakhala al-janna." O maaki mo konngol mum sakkitiingol ngol ka aduna ɗoo, tawi ko o wowli, ko ɗum ɗon o hommiri haala ka o wowli e aduna kan fof, ko ɗum ɗon o sakkitori ko wi'ugol la ilaha illa Allahu, ɗon maaki o naatay aljanna. Maaki hadis mo selli, "Laqqinu mawtakum la ilaha illa Allah." Lonnginee wonɓe e mayde mum ɓen. Ɗo mawtakum na mayɓe mum ɓen de, ko wonɓe e mayde ɓen. Kono mayɗo kan alaa ko lonnginee, so on tigi maayi, o wi'ata la ilaha illa Allah, ma yamira mo yo wi la ilaha illa Allah, o wata wowlude. Kono ay alladhi fi siyaqil mawt, wonde ko ɗum waɗi ka Arabu, huunde nde waɗaali, kono si no anndaa nde waɗay, wowliree wa si nde waɗi. Ɗo o wi'aano Muhammadu Rasulullah, kono si on tigi waaway timminde ɗum, haray no moƴƴi, kono so hatti ka la ilaha illa Allahu, haray ɗon kadi ko buy. Woɓɓe inni senndindiri, ɓe inni si tawi jooni ko keefeero, arɗaa tawɗaa no ngirbude, oo ɗoo ko ya yamin mo. Hein? Paul, innu la ilaha illa Allah. George, Innu la ilaha illa Allah. Nde wonno Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum o yamirno bappa makko. Inni ya ammi, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajjuha bika inda Allah. Wi'uɗo la ilaha illa Allah, heɓa konngol ngol mi ɗaɓɓiroya hujja ka Allah. Ɓaawo tawi kadi suka Yahuudujo on, on kadi ko ɗum o yamirno mo. Woɓɓe hawti hakkunde muɗum e ɗi alhaaliiji ɗo. Yo ndaar so tawi on tigi, hay si ko julɗo, so tawi mo jogii mo jogii cembe, mo waawi wowlude, haqqille no jotti, mo yoɓde e yimɓe ɓen, mo waawi wowlande mo, inna kaari, tawi julgol wi'ugol la ilaha illa Allah, aɗa anndi la no maaki mo, ko ngol konngol ɗon o timmiri, o naata aljanna. Waawi. Kono amma si o lo'i haa, woɓɓe inni si o lo'i haa, yo on tigi a ɗum wowla ɗum takko makko. Wa ala kullin, ɗin ɗo ɗiɗi non ko on tigi waɗi o haray ella alaa e mum. O wi ɗo mara tan yo wonu laawol gootol. Kono mo waawi ɓeydugol. O wi kono walam yazid ala thalathin. Wota o ɓeydu lonngingol mo ngol e laabi tati, konngol laabi tati. Ɗi so kadi mo jokka ɗum, wi la ilaha illallah, wi la ilaha, gasa mono jom. He, tato la nani. No gasa. Ko ɗum o wi ɗo kanko o taw tigi ɗuɗɗin haa. So woni a wi haa laabi tati, yo accu ɗon taw. O wi illa an yatakallama, sina hara on tigi wowlu. Ba'dahu, ɓaawo o wowlugol ngol konngol. So tawi on, o wi, kaari wi, nene, maake la ilaha illa, maake la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. En mba miɗo muuse, en mba, mba mayde no muusi. Okkorla ndiyam yara. Hono na hunde kaari, hono na lekkelen kum ɗo. Ɓoosane lan koyɗen. Wowliti ɓaawo ɗum. Jooni hannde kadi, si neeɓiti ɗon seeɗa, yo wi, a maake la ilaha illallah. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo. O wi, fa yu'idu talqinahu, o fillito lonngingol mo ngol kadi, fahim bi rifqin, kono hara kono newori. Wona ko, he, mi e on kadi la ilaha illallah. Min ne yo wi la ilaha illallah, wiye la ilaha illallah koy. Naam, bi rifq. Maake la ilaha illallah. Nene maake la ilaha illallah. Baaba en maake la ilaha illallah. Kotankaari, walla bi rifq doy. O wi, wa yaqra'u indahu Yasin. Yo, yette so ɓe, yo ɓe heɓi ɗo dari. Ɓe ñaamira mbuuɗi yimɓe ɓen. O ari, may ko janngugol Yasin o. Ko jannganen ɓe Yasin. O wi, wa yaqra'u, o jannga indahu, ka makko ɗon Yasin. Dalil ɗum ɗo, wiiɓe yo Yasin jannge ɗon, ko wi'a ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iqra'u Yasin, aw surata Yasin ala mawtakum." Jannge suratu Yasin e hoore mayɓe mooɗon. Ɗo, yette so ɓe faami ɗo, ala mawtakum ko mayɓe, yani si woni fure on wallinaama, wi'aama kaari timmi, laatike fure. Awa, woɓɓe ara heta fure on ɗon, ɓe waɗa kuruwol. Ɓe huuɓa ɗon fure on, ɓe fewta fure on ɗon, ɓe jannga suratu Yasin. Imma nde wootere, ma laabi 10, ma 15, ma 41. Wayda no jiifa siɓɓe mayɗo on tekkiri o. Faandaaka ɗo wonde hara on tigi maayi. Ko si tawi on tigi no ngirbude, mo gedde e mayde nden, mo cippirde e mayde nden, wonde satta e lan maaka en no, "Inna lil mawti la sakarat", mayde no mari neɗɗere, en ba, faɗɗere mayde no muusi. Ko wiɗen kon Arabu hiɓe wowla huunde nde waɗaali taho, ɓe wowlira wa sayi nde waɗi. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn." So on immanike julde nden, sallige. Ko tuma on tigi immani julde nden o salligo? Ko yo salligo so immano julde nden. Wonaa ka nder julde on tigi salligoto ka. Kono no aaya on yewtiri wa si tawi ko sa darani julde nden non salligoɗaa. Bi itibari ɓay julde nde gasta ɓaawo salligi on, wa'i wassay ka nder julde salligi. Idan, ɗo wona si on tigi maayi, o janngante surata Yasin. O hadis ɗo, "Iqra'u ala mawtakum surata Yasin", rawahu al imam Ahmad fi musnadihi, wa Ibnu Majata fi sunanihi, wal Hakim an-Naysaburi fi mustadrakihi, wa Daraqutni fi sunanihi. Walakin al hadith da'if. Da'afahu ad-Daraqutni wa Ibnu Abdil Barr wa Nawawi wal Qattan al-Fasi wa ghayruhu. Hadis wona o selli aslan. Ko si tawi en farni wonde himo selli, haray ko fewndo ka on tigi woni e mayde ɗon, o janngante Yasin, sabuna e nder suratu Yasin no toon weltinirgol yimɓe naatugol aljanna. Wano woni toon no toon hulɓingol naatuɓe yiite ɓen, lette ko ɓe heɓata toon kon. Kono toon weltingol fi naatugol aljanna, woɓɓe wi ko sabu ɗum ɗon hara inna yo janngi suratu Yasin. Kono on illa ɗon, si ko ɗum ara no woodi corteji ɗi fara, corteji ɓurɗi ɗuɗɗi haray, si ɗi juuti seeɗa, haray fi aljanna no janta ɗon, fi yiite no janta. Kono ɗum ɗo sella, si tawi no hara janngangol mayɗo Alqur'ana, woni ko Yasin, woni ko Qur'an on, khatmu on fof, hara ɗum no moƴƴuno. Hara ɗum no moƴƴuno. Hara nafayno mayɗo. Sikkuɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe sahaaba makko faatinooɓe tawnde makko. Woɓɓe ko sabu makko ɓe wara, yani qutilu fi sabilillahi, fida'an lil Islam, fida'an lin Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sikkuɗo mo janngantano ɓe. Eh? Ha, no woodi siɓɓe makko faati ɓe tawi ɗum no yurmi mo, ha, won Hamza en, won Usman ibn Maz'un en, eh? Won Mus'ab ibn Umayr en, won woɓɓe go, won woɓɓe go. Tawi no yurmi mo ha feƴƴi, wulli. Si tawi ɗum no nafayno waɗay. Ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓaawo, lontiiɓe mo, Abubakar, Umar, Usman, Ali, e woɓɓe go. Si tawi no hara ɗum ɗo no jaalino, no moƴƴuno, sikkuɗon kamɓe ɓe wattano, ɓe janngantano mayɓe maɓɓe ɓen. E enen ɓe yiɗi mayɓe men, ɓe ɓuri ko ɓe yiɗuno kamɓe mayɓe maɓɓe ɓen. Si tawi no hara ɗum no wooduno, ɗum waɗayno fewndo maɓɓe. Sikkuɗon defte ɗe windatano ɗum, ɗum eggatanoke haa hewta en no bitta waturi. Idan, ɗum ɗo ko huunde sincaande moƴƴina, kono ko annuye moƴƴo. Kono no annuyeeji ɗin moƴƴi, annuyeeji moƴƴi ɗin fof ko yaltini golleeji moƴƴi. No woodi annuyeeji ko hiɗi moƴƴi, kono tawa golle ko ɗi waɗanaa ko hara golle ɗen moƴƴa. Idan ɗum ɗo, wonaa ko haani few mayɗo, janngangol mayɗo Alqur'an. Ko ɓuri sellude ko baraaji ɗin si heɓike, ko jannguɓe ɓen jeyi. Hewtoyta. Si naa hara ko ɓiɗɗo janngi anni neldi baraaji ɗi mawɓe mum ɓe. Ɗo hewtoya ko waɗi, kala ma aw waladun salihun yad'u lahu, ma ɓiɗɗo moƴƴo du'antooɗo mo ɓaawo makko, ɓay si ɓiɗɗo on du'anike mawɓe mum ɓen hewtoye, jotta kadi so janngi hewtoye. E kadi, golle ɓiɗɗo ko continuité golle baaba. Ɓay neene baaba golli si ɓiɗɗo heɓi. Si tawi ko golluɗaa kon golloyi, haray ko an golli. Ka. Tawi. Idan ko ɓuri sellude kon, Yaasin janngantaake mayɗo few. Wonɗo e ngirbude on, si en janngay ko ka o ngirbata ɗon janngete. Ɗum kadi haa o maaya, ka ɓutti on terɗe. Ɗum ɗo woni sunna on tigi tigi. Alaa ko tampini hoore mum ka diina, waɗi ko tawata Nelaaɗo kañum waɗaano no waawno o waɗa. Kala ko Nelaaɗo tawana newino ka o waɗa, possibilité ji ɗin fof no waawi, no ari. Dawa, sabuuji waɗi yo ɗum waɗi ɗin fof no waɗi fewndo Nelaaɗo. Nelaaɗo waɗaali, waɗugol ɗum ɓaawo Nelaaɗo ko bid'a. Wa yuwajjihuhu ila al-qiblati. O wi kanko wonɗo ɗon tawaaɗo e wonɗo e timmude, yo fewtin mo qibla on. Ɗo kadi hadisaaji wa ɗiɗi no ari e muɗum, kono hadisaaji ɗin ɓayda wonaa ɗi selluɗi. Hadisu goo, Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Al-Ka'batu qiblatukum ahya'an wa amwata." Kaaba, suudu Kaaba ko ɗon woni qibla mon fewtidde mooɗon, wurɗon wo mayɗon wo, wonɗon wurɓe wonɗon mayɓe. Kono hadiis on haala ɗuuɗuka no jokki mo. Hadiis goɗɗo goo mi yejjiti nassu makko on, kono kanko kadi o longu. Jooni non woɓɓe sellintinni ɗum ɗoo, ɓe wi'i hii hadisaaji ko goonga hiɗi doy kanji ɗiɗi non, kono no waawi ɗi semmbinde haa tawa no waawa huutoreede. Oo ɗoo wi'etee Albarra'u ibnu Ma'rur radiyallahu anhu. Oo ɗoo ɓaawo hewtii ka o tanƴinike mayde nden aranii mo, o yamirno o inni awa si hewtii ka mi maayata fewtinee lan qibla. Si hewtii ka mi maayata fewtinee lan qibla. Ɓe waɗi ɗum, o maayi. Ɗum hewti Nelaaɗo wonde ko non o wasiyorno. Tan maaki, asaaba alfitrata. O hawrondiri e tagudi ndi, o hawrondiri e ko haani kon bi maana. E ɗon kadi haala no jokki seeɗa, kono on ɗon ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no sellintini mo, no jeyaa sellintini mo Cheikh Albani. Kañum e Imaamu Dahabi, e Imaamu Hakimu Naysaburi, Imaamu Dahabi tawti mo ɗum, Cheikh Albani kadi wi'i mo selli. Wa alayhi, haray, la bas, ella alaa, si tawi possibilité no woodi, newa, no newoo ka o fewtine qibla, ella alaa. Kono noon si tawi newataako, tawi si wi'ay fewtinamo qibla, ɓe change position danki kin, jooni ka lapta no woni, kamɓe ɓe waɗani, ɓe waɗani, ɓe waɗi rangé no darɗe, no manoto, no yiltinirgol ɗon, no ngaray, wonaa ko haani. Fa ida mata, si o maayi, sunna, sunninaama, taghmiduhu, munnugol mo, hippugol gite ɗen. Si tawi gite ɗen no onti, on mbaɗa. Sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam naatuno ko Abu Salama, o faati, o ari o tawi kadi shaqqa basaruhu, yani shakhkhasa basarahu, tawi gite ɗen no purndini. O ari o yitti o, o munni gite ɗen, o inni si tawi o wi si wonki, ruuhu on yalti, iza kharajati ruuhu tabi'aha al-basaru. Si tawi woni ruuhu yalti, gite ɗen jokkitay, ndaara ɗon haa accita haa réseau on kuppi. Ka réseau on kuppi o, haray hannde kadi lanni, haray ɓanndu ndun waawataa waɗde hannde kadi hay huunde. Ko wonkii ki woni réseau on. Ɓaawo Nelaaɗo maakugol ɗum tun, ɓeynguure makko nden fof fesi. Si ɓe anndi o maayi, fof sonki. O maaki, e wota on huɗu hoore mon de, sabuna kala ko wowluɗon ɗo, ko du'iɗon ɗo, malaa'ika ɓe wi'i amin. Si a yi woni an yo emba mi borrama, malaa'ika ɓe inni amin. Ara borrama ko. Wayi yo emba mi aani, malaa'ika ɓe inni amin. Ara aana, idan tawtini ɗum few. Wayi yo emba mi yeebike. Malaa'ika ɓe inni amin. O wi'i ta on du'o e hoore mooɗon, ta on huɗu hoore mooɗon, sabu malaa'ika ɓe wi'ay amin. On tuma Annabi sallallahu alaihi wasallam o du'ani mo. O inni, "Allahumma ighfir li Abi Salama wa wassi' lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi wa akhlifhu fi ahlihi fil ghabirin warfa' darajatahu, Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyyin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi wa akhlifhu fi ahlihi, fi aqibihi fil ghabirin." A du'ike ɗum ɗo, ɓerɗe maɓɓe ɗen walti. Idan no moƴƴi, so a tawaama julɗo ka maayi, jannga mo ɗum ɗo. Du'ano o du'a ɗo. Wattugol batteeji Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka maakuuji makko, no ɓuri a sincango hoore ma haala ɗo. Fii kala no waawi ka du'oɗaa, du'a ara. Na sifa ɗin konngol ɗon tigi tigi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko du'inoo, kono no tindina wonde ko toragol Allah, ko faandaa kon e nden nokkuure non. Idan, yon ko ni haray o warretee, yo gite makko ɗen yo munne. Ko waɗi so a ari a tawi fure no parli gite mun ni, haray no ɗumanni, haray no hulɓini, kadi sikkeeji mun yahay nder ton. Ɓaa jooni o wata waɗande hoore makko hay fus. Kala ko tawata ko ɗum ɗo ɓurata labinde mo, ɓurata moƴƴinde mo, ɓurata fotinde mo, ko yo waɗa ɗum jooni. O wi no sunnina kadi wa shaddu lahyayhi, e haɓɓugol baga kenkeje makko ɗen, lahyayhi ko ngal ƴiyal wongal dow ga ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon, e ngal ƴiyal ley ga ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon. E lahyayhi. Haɓɓe maana jogindire ni. No gasa ɗaati, sa haɓɓini acciti tun ko ñaama. Jooni sa heɓi ko haɓɓira, maa ko keppiree ɗo, jogondira ɗon taw haa wowta ɗon, yorta ɗon, warre non. Wa talyinu mafasilihi, no jeyaa e sunna on kadi, ɗaatingol, newingol jokke makko ɗen. Waɗa junngo ni, waɗaango ni fontaango, ñobbaango, non fontaango fes. Koɗɗen kadi ñobbaa seeɗa, fontaa, ñobbiraa doy, fontaa no fes. On tuma ɗon juutɗen ɗe bake ka becce, foccee. Tawi kolli ɗin ñobbinoo ni, fontaa kolli ɗin fow ni. Ko waɗi, kala ko fontaaka ɗon fewndo ka hecciri ɗon, ka o maayi ɗon e ɗon, si woni haa o yorti, non alaa e fontataako hannde kadi. Si tawi o maayi mo ñonngini, a accii mo ɗon, ka o ñonngini ɗon, haa yorti, tan no fontataako hannde kadi. Kono si mo turi, maa si mo ñobbi juuɗe ɗen, maa kala ko ɗo ko yo fow yo fonte las fewndo ɗon. Ɗum ɗon ko sunna. Kono hara kadi ko doyna wipputugol. Wa khal'u thiyabihi, e ɓortugol conci makko ɗin. Ko ɗum kadi hara ko doy wona ɓortirede, ay woɓɓe no wippita. La, ko dos ɓortira conci makko ɗin doy. Ko waɗi fewndo ɗon jooni a wawi ñobbugo junngo makko ni sortira ɗo ni, waɗa ngo ni. Kono si woni tawi hingo fontinoo ni, ngo yorti ɗon, hannde kadi a wata ñobbude sorta ɗo. Hara heddi ko seekete. Conci ɗin seekugol ɗin, haray ko bonnere. Conci gol gasa hara fewndo ɗi o bonni ɗin, haray ko seeɗa ko yehi. Wurɗugol no on naftorde, si ɗi ɓortano fewndo ka o maayi ɗon tun, aɗa terɗe yoorude, ɗum no naftorte no. Idan haray no ɗum itte. Wa satruhu bi thawbin, e suuɗirgol mo non, suddugol mo, suddira mo conco. Wonaa ɓortugol mo kadi o darora ɗon ni de, o waalora ni. Abada. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓortano mo conci makko ɗi. Kono waɗi, andi dali wonde koye conci ɗi ɓorte, ɓaawo Nelaaɗo faatike sallallahu alaihi wasallam, sahaabaaɓe ɓen, ɓe jiɓi honno ɓe watta, ɓe inni, "An nujarridu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kama nujarridu mawtana." En ɓortiray Nelaaɗo o, wano ɓortirten mayɓe men ɓen. No. Kanko ko conci makko ɗin, ko non luttirnoo ɗon, ɓe buumi mo, fa sujjiya bi burdin habiratin, hiya burud yamaniya ma'rufa. O buuma, hono kasa, ma suddaare. Idan ko tigi buume goɗɗum, so waa ko daraade ni, ma ko suddaare, ma ko kasa, ma ko wayte on. Wa wadu hadidatin ala batnihi. E aggugol njandi ka reedu makko. Ko faandi ɗo ko ɗaɓɓugol huunde teddunde, agga ka reedu ɗon. Ɓe wi wo ko sabu piiji ɗiɗi. Nafoore mum, sabu ta reedu no ƴuufu. Ɗon goo, ɗiɗi on, si tawi soɓe no ɓattino, si ñoƴƴaama ɗum, soɓe on yaltay. Ko waɗi jooni, feren alaa, alaa ko kalata, nde kadi barrage alaa. Ko sawti no wuri o haɓɓa, tawa yaltata, hay si fokkiti yaltugol tan ɗon, mo waawi kalde ɗon tawa yaltata. Kono jooni toon tigi maayi lanni hannde kadi fof laasi. Si ñoƴƴaama reedu ɗo tun, si tawi soɓe no ɓattino ɗo jooni, wara bulu, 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 bulu yalta. Woɓɓe wi ko ɗum woni ko faandaa ɗo. O wi ɗo hadidatin njandi, tippugol e hadis mo sella. No won no wi'a toon, la no naati, ɗo neɗɗo maayi, njandi agge ka hoore reedu makko. Faandaa ɗo ko selli kon, ko kala ko teddi. Kala piihun teddu kon no waawi aggeede ɗon, fii ko wiɗen ɗo ko fii si tawi soɓe no ɓatti ɗon, soɓe yo yaltu. Wa wad'uhu ala sariri ghuslihi. E wallingol mo ka hoore danki looti, ka o loottee ɗon. Sarir, ani ko morgu, ka jon morgu ɓe waɗa e ko wayi wano danki. Nokkeeli goo ko pecce wattee. Ƴetta mo kisa wallina ɗon. Ko fii honɗum ɓe inni yon tigi wallina ɗon kisan? So accaama ka leydi, kulloy jinɗo hoy koy aranay mo kisan. Ñuuƴi ɗin, denndilaaji ɗin, ñameteeje ɗen, kulloy koy, kanko kadi ko koy woni koy suusata, ko wurɗo. Kono ne ruuhu on iwi, koy anndi hannde kadi jooni ko teewu ngin tun lutti ɗon. Aranay mo kisan, yo ƴette o agge ka toowi. Taman ɗum ɗon no gasa fewndo on, fewndo maɓɓe, fewndo ko windo deftere nden ɗo windata ɗum, ma fewndo zamanu ɓaawo ɗo, hari kulloy, ruugo hoy koy, jinɗo hoy koy, no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Hari on tumaati ko warata koy ɗuuɗa, in ko pompete koy warire hari ɗuuɗa. Amma enen fewndo ɗo, no woodi nokkeeli goo tawan ɗin piiji alaa, no waawi wallineede ka leydi ɗon, sudde ka leydi ɗon, naa ɓe o ƴette waɗe o ka towti. Ɗum ɗo ko ala hasabil haal. So wallinaama ka danki mutawajjihan, hara imo fayin mo fewtina qibla on, sino newo. Munhadiran nahwa rijlayhi, tawa mo cippitori telen ka koyɗe makko, hara telen koyɗe ɗen no cippiti ɓuri telen hoore nden. Ɗum ɗo fof ko position mo tawata, si ko noon woniri, si soɓe no ɓatti ka reedu makko, o soɓe o qilay. Ko noon kadi si o lootoyaama, ndiyan ɗan dembata e makko. Yani no morguji no mahirte noon, hara no waɗi pante. O wi hara no panti, waɗiri pante, inhidar, ko ko waɗi pante, hara no waɗiri pante telen ka koyɗe makko. Ɗum ɗo ko sifa ka o lootetee ɗon, ko ɗum o woni e haalande no. Ɓay ko o wi ko yo wallinoye ka o lootetee ɗon, danki ka o lootetee ɗon. Si tawi ko ɗon waawi newaade ka o ƴette wallinoye kisan, awa. Si tawi le ɗon neeɓay, si o neeɓay, si o hewtoya, o naɓe ka lootugol ton, hay si ka suudu, yani, si ka suudu wallingol ma ɗon, na be hara ka wallina ɗon hara ɗon no waɗi pante. Wona obligatoire, tawani no waɗi pante. Kono ka o lootetee ɗon, no haani hara no waɗi pante, telen ka koyɗe wonira ɗon, fiwta ndiyan ɗan dembo e makko. Ɗum ɗo fof ko sunna, ka sunna to, ko ɗon jokki. Ɗiɗo fof ko sunna waɗangol ɗiɗo mayɗo on. Wa isra'u tajhizihi, e yawnugol heblugol mo ngol. In mata, si o maayi, ghayra faj'atin, hara na juhande. Si tawi ko o nawno haa o nawni haa o taƴana, o ngirdi, so maayi tun, yo préparé kisan lootugol mo ngol, waɗugol kasange, juulugol mo surroya. Wota nen. Amma si tawi ko mayde brusquement, mayde juhande, ɗo na yo hawji. Fii honɗum? Fii taw hara o faɗɗa tun, hara o maayaani. Taw hara o faɗɗa, hara o maayaani. Ko waɗi woɓɓe goo looti, woɗɗo waɗi kasange, haa hewti ka juulugol. Ka ɓe wallini mo yeeso almaami no juule ɗon tun, ɓe no memmino. Ye? Woɓɓe goo dogi. Woɓɓe goo ini ndaara, min ɗo mi ndaara. Ɓe ndaari, ɓe tawi, ɓe ari, ɓe udditini, ɓe tawi mo on tigi, tawi o maayaaki. Ɓe ƴetti mo, ɓe natti ka suudu, o ndikki. Ari e qissa goɗɗo, ɓe, ani ɓe looti mo, ɓe waɗi kasange, ɓe juuli mo, ɓe rondi mo ka goyki, ɓe ari, ɓe tawi goɗɗo e laawol. Ne, ko on to naɓoto mo, ɓe ni ko fure meɗen naɓude mo ka berɗo ɗo, min surroya. Woni o maayaani. Ɓe ni o maayaani, woni walli mo, walli. Ƴetti, o tappi mo, ƴetti loyru, o tappi, o tappi, o tappi tun, o yamani. O ɓanti, o immi, o jooɗi. Wonɗo fof kentinɗon mo. A jooni ma hen ka suudu. Ɓe lanndii mo noon, ɓe ni, ene, ko honno anndirɗaa, honno anndirɗaa o maayaama? O wi ko mi hayni o yaltita, o koyɗe makko no daroo ni. O wi, si neɗɗo so maayi, koyɗe wata daroo ni. Haray acciti, mi yaaranii ma. En tout cas, o wi min ka koyɗe makko, mi anndi o wonaa mayɗo ni. Ngurndan no lutti e koyɗe ɗen. Si tawii ngurndan iwi e koyɗe ɗen, no woodi no ɗe wa'ata. Wo jooni noon, tappugol ko mi tappiri mo ɗo kon, o no woodi No ton ka ɗeɓɗin, sa tappi ɗon tun, si tawi on tino wuuri o maƴa. Almuhim, qissa no selli sella ko Allah subhanahu wa ta'ala andi, waɗi ɗon e defte. No andi noon, mi nani no fille ka amen, woɓɓe goo nootiiɗo goɗɗo haa ɓe waɗi kasange, kono o meminoyi, tawi jaka o maayaali. Idan ɗo ko ɗum ko faala wiide en ɗo, ko si woni jooni on tigi ko hari o nawna, wi ɗum cip, faɗɗere ƴettiima ɗon tun. Ɗo tawi hawju de, ko ɗum ɗo ko ado ka médecine, ado développement o waɗde ka médecine. Jooni, médecine on no waawi anndinde hay so tawi ko ɗon ko masalan, ko crise o waɗi, crise cardiaque. Ɓe no wode machine ji no ɓe anndira, hii, o ɗo wonki ki ƴiwi. Hay so ko ɗo ngel on. Si tawi woni no ko ɗaɓɓa ɗo ko ta'akkud, ta'akkudu min annahu qad maata. Ko anndugol tigi tigi wonde o maayi, ko ɗum woni ko faandaa ɗo. Si tawi anndaama pellet o maayi, hay si ko crise o waɗi, wonaa be nenne, yo heñe fii wattingol mo ngol. Kono noon si tawi en fellitaali, wota en surru sikkitaaɗo maayi ma maayaali. Ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa, ɗum woni ko faandi ɗo. Jooni noon hawjugol wattingol mo ngol, no fuɗɗori taw préparation o, lootugol mo ngol, ɗaɓɓugol kasangeeji ɗin, asagol qaburu on. So on tigi maayi, wonaa wi'ugol, "A jooni haa ɓe awa Ceerno Kaari en, ɓe ari o janngo ma faɗɗi janngo ma siɓɓe makko ɓen woɓɓe no Amérique, ɓe wi ɓe tawete, ɓe faala tawete, en accen haa faɗɗi janngo, naɓen mo Sino Guinée, naɓen mo Ignace ɗin, naɓen mo ka morgue nokku, naɓen mo ka, naa no haani. Ko haani kon, so o maayi tun, julɓe wonɓe ɗon ɓen, ko ɓe wattini. No sella noon marugol haa hakkunde bimbi e kiikiiɗe e nder ñallal ngal. So o maayiri jemma, anndiraama bimbi, tawi woɓɓe no waawi taweede ɗon telen ka alansara, no waawi accude haa ka alansara. Sabu ɗaɓɓangol mo yimɓe buy. E wonno yimɓe ɓen no ɗuuɗiri wo ka juulugol fure on, ko non ɓuri moƴƴirde. Ko non tanƴinoraa no woodi e maɓɓe moƴƴuɓe ɓe tawata ɓen no si torike Allah, Allah jaɓay. Kono wallingol mo na balɗe, naɓa mo e congélateur ji, o waɗa mo ɗuma, ɗo haray no lundi ko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki kon, o wi, "Asri'u bil janazati. In kanat salihatan, fa khayrun tuqaddimunaha ilayhi. Wa in kanat siwa dhalika, fa sharrun tada'unahu an riqabikum." Hadith fi Sahih Muslim. Nulaaɗo maaki si tawi o wi fure goyki yaccine, wattine heña. Si tawi ko moƴƴuɗo, ko moƴƴere wonɗon mo e naɓude e muɗum. Neɗɗo no yiɗi naɓeede e moƴƴere muɗum. Hawji hari ha, hawji ha feƴƴi. Goɗɗo fodima ɗo joni, joni, ɗo joni 50 millions, 100 millions. So wiima ko faɗɗi janngo, sago ma ko wii ko janngo. So wii ko janngo, sago ma ko wii ko hannde. Si ɓe wii ɓe noomete ɗo, a décret o yaltay ɗo, décret hewti ka yaltata ɗo, wonay ministre kaari ma, directeur kaari ma, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Sago ma ɗum nawane ɗum. Idan o wi si tawi ko moƴƴanaaɗo, haray ko moƴƴere wonɗo mo naɓude e muɗum. Si tawi ko aksi mum, ko bone wonɗo ngittude e daade moɗon. Ɓay fannin fure on no waali, fayde haray ɓerɗo alaa ñaamete wela, a yaatano ko en, mino faala yaade, kono mi faala ka accugol fure on ɗo. Kono kamɓe kadi ɓen yo ko be kaari en, ɓen ko iwata ko ɗo haa telimile. O kono noon ko no gasa leere tan ɗo hara ɓe ari. Awa ñoƴƴoɗen tun habboɗen. Ya, moodi, moodi hay ɗumanoɗen. Ya, ɗum kadi haray ko yawni. On tigi naɓe o jonnite jeyɗo mo, yimɓe jokka haaju mum, aduna on darata ko koy. Ko on tigi dañi. Wa infadu wasiyatihi, e yaccingol siiñugol wasiye makko on. E exécutugol wasiye ko wino kon. So wi, "On ƴettay ɗo million ha sa bakari jonna noon mi kaarijo. On ƴettay motoru an ɗo jonna noon mi ustad kaari en. Ƴettan ɗo jonna mi cheikh kaari en. Ƴettan ɗo jonna mi alyatimaɓe kaariɓe." So maayi tun, tawi noon joni habbe tawa, haa humpondiren e ɓee to, jooni haa ɗum anno, tawi nanngu ɗum fewndo ɗo, koye sokolaaji wonɗen, ko ɗum, non, non. Ko wi yone ko yo waɗde kisa. Kono yimɓe no heewi senndugol jawdi mayɗo. Min no hay o ñolaani taho, hay rewɓe makko ɓe njawaali keyngu, hay ɗum, hombo wii ma ko tuma rewɓe jawi keyngu o si jawdi mayɗo on sennde? Jawdi mayɗo no wawi sennde dara surro yakata. Ɗum na fus sennduɗaa fewndo ɗon e ɗon, accuɗaa duuɓi 10 fof ko gootum. Haqqeeji ɗin on tigi jonno, ay, anndaa kadi, an, anndaa, an wonɗo e wiide ɗum ɗo jooni, habbo ɗen, anndaa kadi sa maayata ɗo e ɗum koy. Ida yawnugol siiñugol wasiyeeji makko ɗin. Wa yajibu fi qada'i daynihi. No waɗɗii non yaccingol ngol. Anndi to hari ko no sunnina. Ɗo no o wi no waɗɗii yaccingol fii yoɓugol ñamaale makko ɗen. Ɗum non kan na yo nenne de. Sabu honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addanaama fure. Yo juulu. Yo juulu fure on. O wi ene o ñawlaaki mi sikka. Ɓe inni he mo ñawli de. O wi jelu. Ɓe inni dinaaruuji 2. O wi, "A, awa jooni si mo ñawli, jooni haray ndaara e juuloowo mo ga, ɗon haray min juulataa mo. Mi yehi, ɗaɓɓay ko juula mo ga." Ɓaawo ɓe tawi woni so ɓe laaɗo fokkiti. Goɗɗo e Abu Qatada, o inni Nelaaɗo, "Alayya dinar, alayya dinaran." O wi, "Dinarji 2 fawike lan min." O wi, "Haqqun, haqqun alal kafil awi damin, wa bari'a minhu dhimmatul mayyit." Qala, "Na'am." Wa salla alayhi. O wi'a ko haqqe jooni fawike ma an ƴettuɗo garanti on, daande mayɗo on ɓortike fessi, wonaa wowlugol ɗo tun haa no juuliree ɗo waynondire. O wi, "Hii, haqqe wonɗo ka daande an ɗo min, mi ƴetti garanti. Mayɗo on jokkaama fus hannde kadi." Dara, juuli fure on. O fotto e Abu Qatada janngo. O inni, "Ma fa'ala dinarani?" O wi, "Ko honɗum dinaaruuji 2 waɗi?" Maana, est-ce que a yoɓi? O wi, "Ah, laala ko hanki, ko hanki o maayi." Laala fanki. Ɓe foɗɗo e janngo kadi. O wi, "Ko honno dinaaruuji 2 waɗi?" O wi, "Laala mi yoɓii ɗi jooni." Maaki, "Awa, al-ana barada jilduhu." Ko jooni guri makko ngin ɓuuɓi. Maana, ko jooni non woni en l'aise, ko jooni o fowti. Kono taw wo neɗɗo no o waawiri wo jogagol hoore makko hara o ñawlaaki, ko non ɓuri moƴƴude. Sabu no heewi hannde, no heewi hannde e wonɓe e mayɗude e ñamaale, tawa ɓe jogii biyenji bus, waaweteeɗi reweede e muɗum ñamaale ɗen yoɓee tawa biyenji goo no lutti. Kono yimɓe makko ɓe ronooɓe ɓe saloo, ɓe ina, "O tere ɗo yeytataake de fii ɗum. Jooni o habboto ma yoɓira on seeɗa seeɗa." Maa ɓe jogii centre commercial, maa ɓe jogii cuuɗi luwinaaɗi. Au lieu yeeyugol ɗon galle ɗen tigi wona luwinaaɗe ɗen, ɓe yaha yoɓe ñamaale mum ɗen ɗon e ɗon, o wi'ugol non habbe, ɓay haray location on men henndoto seeɗa seeɗa, ka men henndi o men jonnay on. Gasa ɗo e nder duuɓi 2, duuɓi 3 hara men gayni on yoɓude. Haki, ko honɗum woni ɗum? Ɗo sikko ɗum alaa e waɗde, wallahi no waɗde. Ɓe saloo su, ɓe garta ɓe inna non non. O ni mo acci ɓikkoy. Koye ɓikkoy si tawi no suudu ɗo yeeyama, koye ɓikkoy ɗo ko wuura honto? Ɓe inna yeeyataake few, tawa noon ko ñawli kon si ndun ɗon suudu yeeyaaka, wawata ko yoɓaade. O ƴettana ɗon goɗɗo garanti ɗo jooni 500 millions. Ɗum welaa fii. Ko wattango yila, o wi ɓe ƴetti garanti, ɓe ƴetti garanti ɗum ɗo, ƴettugol garanti ɗo fii tun yo juule, waynondire. Haray lanni hannde kadi. Ɗum tawti ƴettude, si ko ɗum tawti ƴettude. Ko annduɗaa a waawataa yoɓude kon, wota ƴettu garanti. Few. Wano ƴettugol no kadi garanti na, wano min ƴettani mo garanti. Awa ñamaale ko ñawno kon fof hannde kadi ko min jogii. Goɗɗo gono hara annda. Woni won waɗde affaire ji. Piiji ko ɓe jokki kon anndataa ko sina sifa ɗum waɗi. A wi ko a tuɗoto ɗum ɗon. Ɗum no iwtira nokke ko, a min ɗo mo joginno mi 100 millions, min kam mi joginimi 20 millions, min kam mi joginimi 40 millions. Ye, min mi anndaano ɗum no fota ni de. Ah. Ɗon welaade ko ɗum waɗi foti hara no woodi hara ko annduɗaa e alhaali situation ji makko, business makko ko honno no waɗde, hara ɗa tanƴini hi estimation ko o jogii ko mbiɗo waawi yoɓude. Ƴetta sina ɗum terta. Yo juule, o accide Allah. Fii ñamaande heɓuɗo garanti heɓaaki. Wiyataake o juulataake de. Laaro ma kan taw juule. Ko ino min mi juulataama, juule ma. Sonno ama yiti. So mooma juule. En tout cas, ɗo yo on tigi wattan ila moƴƴi, ko wona e accireede ɓaawo kon ɗo. Yo on tigi anndu ɗum no hitti e acciraaɓe ɓaawo ɓen ɓuri mo kanko ɗaɓɓuɗo. Wallahi, suudu ma ndu yangiɗaa ɗo darnda, arno Konaakiri ɗo, gasa ko ari be peeje arɗa ma a wattun kilun kalluyaagal, e détail, hay paɗe moƴƴe alaa, hay saaku alaa ko arɗa Konaakiri ɗo. Yangiɗaa ɗo, kata kata ɗa ɗo, a heɓɗa terrain mum ko baya ɗo, darnuɗaa ɗo suudu. Annda ɓeynguure ma nden, ɓiɓɓe ma ɓen, rewɓe ma ɓen, no ndun suudu no hitti e maɓɓe ɓuru ma an. Ɓe wawma sacrifiegol an. Kono no suudu sacrifietaako. Jarribol, on butiki ɗo soyama ɗo, kono ɓe wuri, kono ɓe wurirta. Ya akhi, kono ɓe wurirta. Ɗum na junngo ma woni. Ɗum ko junngo Allah woni. No waawi no suudu ndu yeeye, yoɓitee. Mumtaz, naam. Yani yoɓangol mayɗo ñamaande, ko naa ɓe tawta ƴettu garanti on ñande fure on juulete. Naa ɓe mo. Si tawi nden ñande landa wona, ko mo ƴetta garanti, fof ndaari ndi fantama gude. Heɓaaki, awa, si jooni juulen tun. No gasa heɓoyto. Ɗo e juulede ɗon. No waawi goɗɗo nanoya, he kaarijo dey fewndo ko fure o ɓanna, fure makko ɓanna, heɓaano ko ƴetta garanti. No ami mi ƴetti. No wiya to, ha, ndaara kaari no ñawlino. Goɗɗo ƴettuno garanti kono o yoɓaali. Ñawluɓe ɓen, ɓe jindi, ɓe yahi, ɓe naati juuɗe koyɗe. Ƴettunoɓe garanti, mais hay gooto jaɓaali yoɓude. Ɓe noon o, amin mi yoɓay. Sadaka mo, no dagi. Minen telen ka amen to, ɓen ne sonnaaɓe juulata ko reeɗa. So ɓe forsi ɓe juuli, ɓe ne a wati ɓe gati. Naam. Aha. Aha. Ñande? Nani lanndal ngal ɗo. Tawa moorugol yoɓina tawa si tawi wona tokkugol. No dagi. No dagi ka sonnaajo moora sonnaaɓe yoɓina. Ko service, no dagi. Si ɓe waɗi fii Allah hella ala, kono si ɓe yoɓini na fus. Si ko tokkugol ngol woni ko harmi kon. Kono jooni o ɗo sonnaajo ɓay moodi makko faalaaka yo mooru, wota for situation. Kono ngol konngol ɗon so ini kala wo ka mi yiima eɗa moora goɗɗo goo janano, taw na ɓiɗɗo ma, na neene gooto ma, en seeday. So en seeday, ɗo o fodu. O yowaali e charte. Si tawi o tawoyi mo moora, jooni ko kanko anndi o siiñay ko o fodunoo kon e so o accay ɗon. Kono so o wi kala wo ka mi yi'u ma hiɗa moora debbo janano, haray en seedi, ma haray mi accitiima, mi serti. Ɗo, si tawi ko on charte o yowi, kala cergal yowangal e hoore charte, charte on waɗi, haray woni cergal. Kono ko so wi en, na haray en seeday, na en seedi, haray wonaali shart, ko fodoore.